filmaaji tati. Ko holɗum haanaa waɗeede e majji? Creando una historia que salga desde el corazón. Ko fincugol fillaya iwɗo e nder ɓernde. Y conectándome con la tristeza que pude sentir. Peŋowumi e sunaare fello ngo. Filmaaji tati ngam yottingol nulal. Alhaali janngo no aannimi. Yeeso ngu mbayliigu weeyo, o alhaali no hulɓinimi. Filmaaji tati ngam sañude jokkondiri. Seeditande wootere, mbayliigu weeyo e taariindi. Filmaaji tati. Neldu filmu maaɗa o hakkunde 12 jeegoɓuru e 12 jeenayoɓuru. Hollu sowaango ngo ɓe wondi ngo.